message est donné par le Père. Vous souffrerez un peu. Que pas très loin, mes parents de Ndouloumadji, d'où mon père vient, sont mécontents du fait que je n'ai pas pu passer par Ndouloumadji. Je comprends leur colère, mais j'avais déjà indiqué que j'allais les recevoir, peut-être même ce soir à Matam, et leur dire tous mes regrets pour cet impondérable. Ma moitié est de Ndouloumadji, même si dans cette moitié, les 25% reviennent encore à Nguidjilone de par la mère de mon papa. Donc je suis quand même à 75% originaire de Nguidjilone. Ndulumaaji ene jeyaa e gure ɗe Président de la République innitorto. Ndulumaajinaaɓe kala njalti ngam hollirde mette mumen, ngam haɓɓude tekke boɗeeje, kono ɓe kaaɗaani ɗoon. Ine wayno ɓe nduppi galle Président de la République mo maano toon. Kono noon, Président yalti haali. E nder haalande makko, ko wiyde wonde waajiiɓe ne ngonde e mettere, sabu ɗum o fayi Ngijilon, o rewaani ɗoon ɗo Ndulumaaji. Kono ɗum fof e waade noon, o holliri wonde ma o bismo ɓe toon to région de Matam, o yewtida e maɓɓe, caɗeele maɓɓe ɗe ɓe nguuri, o waawa ñawndirde ɗum ko ɓuri yaawde e yaacaade. Kono noon, heewɓe njonnaani duppugol oɗon galle, nde tawnoo heewɓe mbii heen wonde ko neɗɗo ene waawi woytaade caɗeele mum, tawa duppaani walla tawa werlaaki kaaƴe. Ɗum noon, sikki alaa, ko ɗum wonnoo ko kewnoo.